ko non tigi bandiraabe musibe tiddube ndaroobe Manda TV Senegal joni sifti non ko don gonde e der wure en wi'e sinju bamambe mbundi mbundi e der fututoro wodani tonto ganda hore mako wuro sogi er gardi e l'équipe mo ganda hore mako galuji kongol dongo daraji son groupe DJ Tampo Ari Gorel xawa daraji tipsi Aissa Khambambe bingil barodu hola tawoni xawa daraji voilà dum non enji hande woni premier jour le 1er septembre 2022 mbadeten do ko baldi e le 2 septembre 2022 dum non do yes micro ko musu modou xamadou jaxet pamata no wori jitté wad abonné aimé commentaire mo partager no xanit ni dum non jehen ndaren concert galuji kongol do e der sinju bomo be holno wayet ha en gatangul ono bay ngolande ono bay ngolande li yehi tamba be mbaygol ande be tammi yehi kolda be di mbaygol ande mi yehi gambi be di mbaygol ande mi yehi gine bi saw be di mbaygol ande mi yehi mali be di mbaygol ande mi yehi mauritanie be di mbay ande bi ari futano mi larane est ce que futadi way ande dillere eru suka be non dillu dije tambo si se kale Thank you.
Gasani, Havera, Wala mbade kele ngara chori, baikan chambo inkirani,
I'm gonna make it.